Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde e deftere mawɗo men, Professeur Aboubacry Moussa Lam, nde ngonnoɗen e dow mum, nde o inniri Sowru Ganndal. Tawi ngonnoɗen ko e damal ko feewti e debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. Tawi ɗo jooni kaalaten ko rewɓe tuubakooɓe e renndooji mumen. Yeru goɗɗo, winndannde wootere yalti e internet. Nde faari ko e piggal rewɓe e leydi Angleterre. Nde holliri ko rewɓe nayo fof, heen gooto ko piyeteeɗo, te yontere fof rewɓe ɗiɗo piggal ina wara ɗumen. Winndannde nde holliri kadi debbo gooto ganndaaɗo cinéma hono Liz Taylor fiya haa woofɗi, watti ko yaarude siis deegoowo. Rewɓe woɗɓe ɓe juuɗe mumen kela walla ñiiƴe mumen cola limotaako e leydi Angleterre ndi. Kono ɗum fof e waade noon, winndannde nde holliri wonde ina saɗi debbo gullitiiɗo hay koreeji mum ɓurɗi ɓadaade, saha noon pelle daraniiɗe hakkeeji rewɓe ɗi ngannduɗaa ina keewi e Angleterre. Farayse woɗɗondiraani e Angleterre. Ɓooyaani no feewi ko debbo baɗoowo cinéma fiya haa maayi, tawa ko gondiiɗo mum gorko golli ɗum ɗeen golle bonɗe. Haa jooni e Farayse, joyo e jowo fof saaktooɓe kabaruuji limtan rewɓe ɓe worɓe hanɓe wurtaaɓe e warde rewɓe warngooji bonɗi caggal nde mbaawni ɗumen mboomi. Ɓee ɗoo worɓe kam ina anndaa hakkillaaji mumen keewaani. Kono ñande fof won worɓe wiyɓe kes njanata e rewɓe mbaawna ɗumen. Won wiɗtooɓe cikki ɗum ɗoon heewi saabaade ɗum ko koltu ngu timmaani, cofnoowo gorko fof mo waawaa ngoraagu mum. Kono noon woto yejjite wonde waawnude debbo ko huunde ronaande e pinal woɗeeɓe, te iwi ko to woɗɗi. Ko heewi e daari maɓɓe paatuɗi e nguyka daagol walla teettude rewɓe hakkunde worɓe, hare hakkunde Grèce e Troie saabinoo ɗum ko Paris diftaade debbo Menelas, hoɗdi heen leydi mumen caggal nde ɗafta. E daarol Fatimata Bidan to Masina, nde debbo pullo o diwɗi, jaambareeɓe fulɓe ngari ina ƴama, gooto e maɓɓe fof holliri ko ndimaagu e needi timmundi. Nde Fatimata humdanaa e gooto e maɓɓe ne kay, heddiiɓe ɓe njaɓɓa dambude yomayɓe ɓe haa nde ndambiti, te alaa e maɓɓe fof miijiiɗo waɗde ko Paris waɗnoo Menelas ko. Ndeke noon, so rewɓe ina piya, ina mbaglite, ina mbaawne, ɗum haawnaaki e leyɗeele woɗeeɓe, koko fuɗi. Tawde noon jikku waɗɗaani joomum, joyo e jowo fof musibbaaji mbaɗat alay sago. Tuubakooɓe noon e ƴoƴe mumen, nde gooto e maɓɓe yani e debbo fof, ɓe keewi ko nawde ɗum to doktoreeɓe, ƴeewee so wonaa mankuɗo walla manndiloowo walla kuutortooɗo leɗɗe kawjinooje. So en tonngii, mbiyen renndooji tuubakooɓe fof e heewde caɗeele to bannge ngonndiigu hakkunde rewɓe e worɓe, ndaraaki e liirde sirruuji mumen fof e karawal walla hollude ɗum sariya. En mbiyaani woto lorlooɓe rewɓe kaɓe, kono sakkitooɓe peeje tuubakooɓe, sakkitooɓe peeje tuubakooɓe ngari e mon, so ɓe ngari e mon, ƴeewtude ɗe ɓe no feewi, so tawii to cuuɗi maɓɓe to wonaa ko ɓe ñootata ɓuri heewde e ko ɓe ceekata. So tawii koko faati e leydi ndi debbo waawaa jeyde e renndooji ɓaleeɓe, ɗo so ɗum ƴeewtindaama, tawatee ko won ko haalaa haa heewi, wonaa noon woori. Ɗum noon, nde laaɓata ma ƴeften yeruuji. To Fuuta Tooro, alaa fof baawɗo jeyde leydi no tuubakooɓe paamiri jeyde ni, sabu jeyde huunde e faamaamuye tuubakooɓe ko waawde ɗum rokkude walla yeeyde ɗum pandungal. E Fuuta hanki noon, leydi ndi Leydi hay gooto waawaa ɗum jeyirde noon tan, ko jowre renndaande. Kala ko ina gayna heen ma wonde kaaldigal. Tawde noon ko leñol fof renndi leydi, te debbo kañum ina waawi reseede e leñol gonngol. Ndehe noon debbo waawaa halfineede ngesa waalo walla jeeri, haa teeŋti noon so tawii joomum ko poɗɗo jogeede, woni ko gorko mum foti ɗum defaade. Ciftinen ɗo wonde ko ɓuri heewde e golle ngesa ko gorko heedi heen. Hay sinno debbo ina luwa, aawa, soña, sokka, debbo lewata, jabbata, turata ko rema. E ndabba, mbiyen e ndabba, Fuutankooɓe peccu golle hakkunde debbo e gorko e fawaade gooto e maɓɓe fof no Allah tagiri ɗum. Ko haaletee ko ɗo noon toɗɗi tan ko gese waalo walla jeeri. Debbo ina waawnoo jogaade ngesa, aawa heen boru, bukki walla poɗɗe, follere e ko wayi noon. Ko ɗum Fuutankooɓe mbiyata boruuji, liyeeji e nammbeeji. Debbo ina heewi kadi ɗo halfinaa mbolto falo, waɗa heen pataas, ñomoko, simme e ko nanndi heen. Haa jooni dey, so tawii joom galle makko wonaa keewɗo leydi no feewi, koreeji debbo ina mbaawi waɗde e juuɗe oon gese ɗe ɓe nguurnirta ɓesngu maɓɓe. En mbiino dow seeɗa wonde debbo yaadataa e leydi, kono ɗum so tawii mo tawoto alaa caɗeele e oon fannu. So tawii oon amaaka leydi no feewi, ɗum woppete, te haɗataa debbo nde coñal ari fof tawoyde woniraaɓe mum worɓe naamno caati mum. Ɗum ko Fuuta hanki wonnoo, hannde jamaanu keso naati, ko heewi worɓe Fuuta jooni natti jooɗaade ko ɗanniiɓe. Ko ɗum waɗi jaaɗo Fuuta hannde fof ma tesko wonde gese maaro, tamaate walla basalle keewɗe hannde jogii ɗumen ko rewɓe, ko kañumen ngollata fof gila e aawre haa coñal. Gila yooro duumi e Fuuta, rewɓe heddodiiɓe e ɓesngu mbaɗi sardiŋaaji ɗi njeeyani koye mumen, tawa alaa gorko jilluɗo ɓe. Hannde kala jaaɗo Fuuta waawaa waasde teskaade wonde rewɓe ina njogii geɗal e leydi tigi. Ko heddii ko, ko haala jooɗiiɓe e teeruuji ɓe nganndaa ko kewi, walla haala yiɗɓe soppude ɗaɗi renndooji ɓaleeɓe tawa ndewri ko e kawjingol rewɓe. En mbii dow seeɗa, so neɗɗo addaniima feere, aɗa foti ƴeewde holko woni cuuɗi mumen. Won ko suka gooto janngoynooɗo ganndal ndema teskii nde yehi Farayse janngoyde nde. O teskii toon ko ina saɗi ɗo debbo jogii ngesa ba jeyani hoore mum, ko joom galle mum heewi wonde mawɗo ngesa no Fuuta Tooro ni. Ɗo debbo ardii ngesa fof, tawata ko alaa ɓiɗɗo gorko jaɓɗo jooɗaade. So noon ndeke, hay gooto woto ar ina jaɓna Afriknaaɓe ko ngannduɗaa jaɓataa ɗumen to cuuɗi mumen to. Rewɓe ɓaleeɓe ina foti faamde ɗum ɗoon ko peeje dewnaaɗe e mumen tan, haa leydi heɓa juuɗe tuubakooɓe walla mooltorɗe mumen ɓe kuri ɓaleeji. Fewjuɓe ɗum ɓe njaakori ko debbo ɓuri yaafde hoore, ndeke noon so watti jeyande hoore mum leydi, ina gasa jaɓa ko worɓe njaɓataano haa jooni. Yeeyde leydi joom leyɗeele en. Ɗum noon haa jooni won rewɓe ɓe njiyaani ɗum taw. So en njehii Casamance to Mandinkooɓe, tawten ko toon ko ɓuri heewde e gese maaro ko rewɓe njeynoo ɗumen hanki. Ndeke noon, ɗo kam wiyetaake rewɓe ko ɗawaaɓe leydi. Ɗum ɗo noon addunoo ɗum ko ndeen worɓe kañumen ndeenatnoo gure, ndeke keennoo e ko ɓuri muusde ko. Nde jam arti duumi, gooto fof heddii ɗo wonnoo. Ko ɗum waɗi, so a anndaa ko addunoo ndee ɗo feccere golle, aɗa waawi juumde, cikkaa ko feere nde worɓe pewji haa rewɓe njogoo ɗumen. Ko ɗum boom tuubakooɓe e cooji mumen ɓaleeji ndukara. E wiyde maɓɓe, worɓe Mandinkooɓe mbayi kono kooti nii, ko ƴiiƴam rewɓe maɓɓe ɓe nguuri. So en nduttiima e ko wiyooɓe ko hakkeeji rewɓe ndarani kaali ko fof, en tawat ko heewi heen ina woɗɗi goonga. E Afrik, debbo ina hormanoo no feewi, ma en ngartu heen. Debbo fotaano fiyeede, fotnoo ko teddineede. Kala teskaaɗo ko piyoowo, heewnoo ko hettaneede jenni, ɗo ƴami fof heewi ko sooyde. So fiyii debbo mum haa itti e mum ƴiiƴam, heewi ko waɗeede kuugal muusngal. Haa jooni ko danndude debbo e golle muusɗe wonnoo won renndooji Afrik salaade rokkude ɗum leydi. Golle leydi, ɗo ɗo gorko ina woodi e galle, ko kañum rondotoo ko ɓuri muusde heen ko. Kaddingol rewɓe ɓaleeɓe Afrik paandiraaki heen no lorlude debbo no wiiraa ni. Kaddingol to iwi to ina woɗɗi. En njii dow seeɗa ko Misranaaɓe hanki ngadii haddinde suhaaɓe mumen. Te hay Annabi Ibraahiima ko maa yehi to maɓɓe haa arti nde Joomiraaɗo yamiri ɗum yo wattu haddinde yimɓe mum. Hay Gerek en honnooɓe Misira mbattiino haddinde suhaaɓe mumen rewɓe. Won ganndo gooto tuubaak jangtini en e deftere nde winndi e safaara Misiranaaɓe hanki wonde won gorko gooto Gerek noddunoo esiraaɓe mum sariya, sabu e wiyde makko o haaldunoo e ɓeen nde o tottata ɗumen ƴamrude makko nde, ko ɓeen ina kaddina ɓiyumen. Tawde noon o tawi ɓeen Gerek en no makko ni fuuraani konngol mumen, omo ñaagii yo rutte e ƴamrude makko. Ɗum ɗo hollirta wonde ko tuubakooɓe mbonnitta hannde ko taaniraaɓe mumen ko ɗum ñemmbannoo. Misiranaaɓe hanki nanngunoo ko tagaaɗo fof ardata ko e ndewaagu e ngoraagu fof. Ngoraagu gorko wonata ko e soɓɓundu, ndewaagu debbo wonata ko e sedere. Gila Allah maɓɓe seerndi debbo e gorko, alay sago gooto heen fof ittanee ko wonaa ko mum ko, so wonaa ɗum gondigal hakkunde debbo e gorko feewataa, denndugol mumen yuɓɓataa, so njibinii moƴƴataa. Yanti ɗum ɗo ko joomum ngoraagu mum e ndewaagu mum timmataa illa nde haddi. Ko maa joomum haddoo nde waawa halfineede won sirruuji tammbiiɗi pinal mum. Ko ɗum waɗatnoo rewɓe worɓe naattude balɗe juutɗe hade mumen artude yimɓe. E ngol naattugol kadi, joomumen njanngintenoo ko muñde ko muusi e cuusal reedu. E ndaɓɓa, mbiyan pinal ko ndeen iwatnoo dow telloo les, woni iwa e mawɓe faya e sukaaɓe naatɓe e manngu mumen. Oon aada ɓooyi sabu ko Misiranaaɓe hanki puɗɗi mo. Ganndo mo kaalɗen dow seeɗa o ina sifi natal gootal e deftere mum nde. Natal ngal hollirta ko njulliiɓe tato wonduɓe e selbe mumen nder ko wayno mbaara ni. Kamɓe ko ɓe ɓalli mehi, selbe o noon ina haddi wudere. E wiyde joom deftere o, selbe o woni ko e jannginde ɓe won sirruuji. Eɗen mbaawi jokkude heen wonde wudere jeynoo ɗum e Misira hanki ko jaaɗo haa yalti mbaara njulliiɓe, ko ɗum natal ngal hollirta. Ndeke noon hay konngol Pulaar haddaade ngol, maanaa mum waawi faameede tigi rigi ko e pinal Misira hanki, ɗo gorko e debbo fof mbaɗatnoo gude caggal nde ɓoorninoo. Ko ngol konngol noon e waylo waylooji aduna wonti duhaade nde tuuba adda e mon ummoraade Turki walla leyɗeele goɗɗe. Ko ndeen worɓe puɗɗi woppude gude, mbatti duhaade tuubaaji caggal nde njalti mbaaraaji njulliiɓe, rewɓe kañumen keddii e wudere aadanteere nde. Ko ɗum waɗi konnguɗi ɗiɗi ɗi sawndirde e Pulaar, haddaade ina ɓeydoo majjude no ko ummorinoo on e pinal Misira hanki fof, duhaade ina ɓeydoo jaalaade no jaalori hannde e pinal islaamiyankeewal e mon ni. En njii dow seeɗa wonde e leyɗeele wiyooɓe ene ngujja hakkillaaji rewɓe mon ɓe, caɗeele rewɓe ene keewi toon. E leydi mbaandi no Farayse, dewle waawnere ene keewnoo e jamanuuji ɓennuɗi dow seeɗa. Nde laamu lawakooɓe hono Noble yani e hitaande 1789, heewi ɗo rewɓe lawakooɓe naatnaa e dewle baaɗe noon, tawa ko jinnaaɓe mumen ɓe baasal heɓti pewji ndeen feere. Heewi kadi ɗo ɓiɓɓe alɗuɓe ɓe ngannduɗaa laamu artunoo ko e juuɗe mumen, porsa yo ndes e galleeji lawakooɓe mbele ma lawakaagal taw ko kaalis. Ɗum ene waawi wiyeede ko hanki wonnoo, kono haa jooni ɗum iwaani e leyɗeele Europe haa laaɓi boom, wonaa Farayse tan. Haa jooni e ɗeen leyɗeele, dewle gilli mehi tan no wiiretee yo on mbaɗir ni ko koyɗol, yiɗi resi ko haala tan. Hay sinno ko wiyetee gundu yo res gundu, elo res elo ko ustiima ne, en mbiyaani gasi haa laaɓi. Dewgal ina anndaa wonaa ndiyam ɓuuɓɗam tan e mburu njogii ɗum. Ndehe noon gilli ngumaani dews haa ko ina naatna tuubakooɓe e wondiiɓe mumen ɓe ngannduɗaa alaa ko moƴƴi so wonaa gilli mumen. Hoto hay gooto heñju on. Debbo tuubaako ɓuri fof wirtaade hannde e aduna he. Ɗum jilliiɗe leyɗeele tuubakooɓe fof ko ɗum adotoo teskaade. Ɗo joomum yehi e nder wuro fof, walla boom hay sinno ko laabi hakkunde gure, waawaa waasde yiyde porteleeje e nate ɗe ngannduɗaa ko rewɓe ɓe terɗe birtiiɗe ɓuri heen heewde. Hannde o ɗeen leyɗeele kala ko ina yeeyee ko e debbo soomete. Ina wayno yimɓe ɓe wonaa moƴƴude ko yeeyetee ko sonnata ɗumen, alaa. Sonnata ɓe ko yiyde terɗe ɓurɗe waɗde jarabi, ko wayno wuddu, enɗi, buhe walla gite, rewɓe sukaaɓe joom mbaadi en. Ɗo min ganndal mi ɓoltan haa laaɓa, debbo wattaama ceŋɗi wanndotooɓe soodooɓe. Ɗiɗo renndooji mbaɗaani debbo so wonaa pijirgel welamma e juuɗe gorko. Debbo natti wonde yumma kormateeɗo walla joom suudu teddinteeɗo, wattaama beltinirgel pittaali worɓe ngel ngannduɗaa comci mum poti wonde ko comci gaccooji gite yettaade e terɗe mum ɓurɗe jarobinde fof. Wonduɓe e caɗeele baaɗe ni noon potaani wiyde ene nguurtu e heddiiɓe, poti ko wuurtude koye mumen taw. So ƴeewtindaama boom, tawatee ko kamɓe ndarii e bonnude faayiida debbo. Ɗo ɓe ndewni debbo tuubaako ɗo, ko ɗoon ɓe njiɗi rewnude rewɓe aduna ɓe fof. Ina wayno hannde o, ko oɗo debbo tuubaako ɗaaynaaɗo haa ɗaayi, mo ngannduɗaa alaa ko yiyetee e mum so wonaa ɓanndu mum wonndu jarabi, yiɗaa yo won daarogal rewɓe fof. Arooɓe e mon ina mbiya ngari ko haɓanaade hakkeeji rewɓe, kañumen ɓuri daraade e ɗeen koyɗe, sabu en njii dow seeɗa hol hujjaaji ɗi ɓe njiɗi yoltande ɓeen. Mbiyen tan debbo tuubaako waawaa wonde daarogal rewɓe, sabu tuubakooɓe gila e hanki mumen ɓurɗo woɗɗude meeɗaani rokkude debbo geɗal mum haa timmi. Ɗoon noon ɓe ngoɗɗondiraani e arabeeɓe. So daarorgal ina ƴeewee kay, foti ƴeeweede ko e debbo ɓaleejo. Ma on mbii hoto ganndal fawi kaa ɗo haala, ma mi jaabo on haa timma. Kono alay sago nduttuɗen e hanki. So en nduttiima e hanki tuubakooɓe, puɗɗortoɗen ko Grèce e Rome, ndewnen heen ko mbiyeten jamaanu hakkunde hono Moyen Âge, njoftiren jamanuuji kesi. E Grèce hanki, debbo alaano hay hakke gooto. Ɓiɗɗo debbo ɓurno heewde werleede e jinnde, nanngude ɓinngel ngel yiɗaaka waɗa e jinnde haa maaya walla daɗa e baawɗe Allah, ko e aadaaji Gerek en hanki njeyanoo. Hay tiggoyon ndaɗkon werleede e jinnde nawetenoo ko yeeso goomu cellal mo ngannduɗaa ko worɓe nayeeɓe renndinnoo. Oon goomu ƴeewa so tawii terɗe makkon ina timmi, tee kon njogoraani wonde ñaw ñaw ton. Kala heen tawangel ina waɗi ella peeñɗo, accetenoo ko wuuro. Arde debbo ko e maale malkiso jeyanoo. Needi debbo e needi gorko ina ceernoo no feewi e Geres hanki. Gorko janngintenoo ko wonde harbiyanke baawɗo reende wuro mum saanga nde ngo yana. O janngintenoo kadi ko ko wiyetee politique, woni holno wuro jogortee e holno ardortee caggal nde o waawi winndude e janngude. Debbo o kañum heewaani janngude walla so janngii no woɗɗoyta. O tawtan yummakko e rewɓe galle heddiiɓe ɓe e lobugol rewɓe, gynécée. Lobugol rewɓe ko nokku joñciiɗo e nder galle, tawa ko rewɓe e suhaaɓe ɓurɓe famɗude duuɓi ngonata toon. Oon nokku worɓe potaano toon yahde, ko e makko kadi suhaaɓe rewɓe ɓe njanngintee kala ko debbo foti anndude ko faari e no debbo jogortoo suudu mum so yehii haa resaama. Ndeke noon, debbo wellitanooka e jeyde hoore mum to bannge yahde e artude. Debbo wonnoo ko e njiimaandi worɓe, mo suwaa reseede o ko bammum jiimi ɗum, ndesaaɗo o woni ko e njiimaandi gorko mum. Ɗum firti ko debbo e gorko potaano, nguurndam e maayde fof. Nguurndam e maayde debbo fof ngoni ko e juuɗe worɓe, wona baabiraaɓe, wona joom galleeji. Ɗum ɗoon noon ɓurnoo tiiɗde ko e Rome en joginanooɓe ɗum ɗiɗo konnguɗi vita necessitas, vita necessitas potestas, woni yamiroore nguurndam e maayde. Ndeke noon, so wiyaama debbo alaano geɗal e renndooji Geres hanki, fotaani haawde hay gooto e mon. So waali wuro en walla mbiyen jeyaaɓe e wuro ina limtetenoo, haannetenoo tan ko e worɓe, rewɓe, sukaaɓe, halfaaɓe walla arani en mbaddetenooka heen. Debbo waawaano halfineede huunde faatunde e jiilgol fiyaakuuji wuro, sabu nanngiranoo ko cukalel ngel hakkille mum timmaano ni. Won annduɓe ɓurɓe mawnude e renndo Geres en nanngunoo wonde ko caru debbo addata e wuro ɓuri bonde e caru ngu añɓe mbaawi naatnude e ngoon wuro. Te debbo e gonɗo e ɓoggi kalifaandi poti, woodani ɗumen tan ko ɗooftaade worɓe. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Njokken e damal debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrik. Tawi ngonɗen ko e renndo tuubakooɓe, ngaren e Rome en. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.